الذي جمت وإذ أخذنا ميثاقكم من ننجي أهدم وقلنا من بي لا تسفكون دماءكم وتجرد إيجامات من وتجرد إيجامات جراد إيجامهم فورد أو ساوري أو ورما وانا ودي جراد إيجامات وانا أورد أو ورما الذي بي مهر بدينا ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ورنجلتني كوي من إقليد من ورنجلتني مهالني ندر توري بيمي هاي غوتو war goddo mi haalani tawreta mbimi hay goto o nani hoore yaltin hoore mum e galle mum hol woni yaltinde hoore mum e galle mum an waawi mi a yaltini kam bawdama ara yaltinma woni a yaltini hoorem wana neddo jatto yumum neddo ne jatto yumum jattade yumum ko jattade yumum go sa jattima yumum goddo jatto yumma wona a jattima yumma sa ida yumma jatte ga jatra ha mo jattida yumum fo jatto yumma ndeke sa fi neddo tan bawdum ara fima ndeke sa wari neddo bawdum ara warama ndeke sa yaltini neddo galle mum bawdum ara yaltinma galle ma ko nyamaade yobete tan afa de kalmi ka hal allawi humma aqartum jabdon on ahdi wa antum onon tashhaduna odon ceedi e der mon odon de humma antum onon haula'i ehe mon beedo taktuduna jeew goram joni odon bara anfusakum koyamon odon bara koyamon warde yoga e yoga o tukrijuna odon jaltina fariqan fedde minkum mon min diyari be galleji mon tadhaharu odon ballondira alayhi mabbe bil ismi sabu gofi Allah wal udwani e toñen allawi wa in yatukum so tawi are modon usara dahabe tufaduhum walla tufduhum cotton ɗumen aha ko mbinomi ɗum ɗo fof mi adanino on ɗuma caɗi ɗon kono ɗum ɗo mbatta ɗon wadde wo huwa te wala haalu noon anani muharramun alaykum ena harmina e moɗon ikhrajuhum yaltindeɓe nde ena harmina e moɗon aha kama harrama tarku fida'i hono no harminarno ewa woppude cuuɗigo kanata quraizatun ewa quraizatu bani quraiza hono yahudi en koɓe bani quraizata en halaful awsa won nudayra ɓe gonnodirino e awsu ɓe gonnodirino e leñol ne wiye nudayru anani en bani awsa ene bani nudayru en aywa al khadraj fa kana kullu fariqin yuqatilu ma'a hulafaihi kala hen fedde wone habde ɓe wonodirno wa yukharribu diyarahum ene jirbina galleji mum wa yukhrijuhum ene jaltina fa idha usiru sebe daha faduhum ɓe cottaɓe wa kanu ɓe laatinoma idha su'ilu sebe namdama limatu qatilunahum holko kaɓirtone mabɓe wa tufdunahum jahon oɗon cottaɓe qalu umirna bil fida'i ɓe mbi min jamira tan ko yomin cottu kono min jamira ko hoto min kaɓe man Allah bonni ɓe penata fa yuqalu falimatu qatilunahum holko kaɓirɗone mabɓe wadde fa yaquluna haya an min kersu an tastazilla khulafa'una hada aywa masalan ɓe min gondodirnoɓe hada fayida andi joni ko leƴƴi ɓe mbaɗata aywa ngol ɗo leñol wona sehil ɓeɗo ngol ɗo leñol wona sehil ɓeɗo to gondodira kala haɓɓe moɗon emin kaɓe mumen i joni noon koɓe haɗaɓe kadi habde nde haɗaɓe habde e wardirde joni noon ɓeɓe gondodiri ɓe so tawi ɓen kaɓoye ɓe ɓe jaaha ɓe jingana ɓen ɓe balnire ɓe kaɓa ɓe ɓe jaltina ɓen galleji mumen kamɓene wawɓe mabɓe gara jaltinaɓe eywa ɗum fo noon koɓe haɗa so tawi noon koreji mabɓe dahama ɓe ƴitta kalisa ɓe jaɓe cotta ɗumen ɓe mbiya holko cottiɗon ɗumen ɓe mbiya ko Allah wi min cottuɓe ɓiya i joni wadde ko kaɓirtoɗen e yimɓe heddiɓe kaɓaton ɓe eɓe min gandi ko sehilaɓe haade koyde Allah wi no hoɗe ɓe kaɓe ɓe kaɓa Allah wi ƴewɓeɗa afa tu'minuna beele ɓe gonɗinat bi ba'dil Allah wi afa tu'minuna beele on gonɗinat bi ba'dil kitabi yoga e deftere ko Allah yamiri on ko hon hunde jaɓon wa takfuruna bi ba'din jaddon hen hun ha jaɓon ɗum caloɗon ɗum no mbaɗen joni no mbaɗen hande aduna men o wone gueɗe ko Allah wi en mbat eɗen mbaɗ wone gueɗe ko Allah wi en goppu eɗen mbaɗ mbimi wona gueɗe nana e aduna he nana e diine men he ko Allah wi yo en mbat eɗen mbaɗa ɗum won gueɗe nana e diine men he ko Allah wi en goppu eɗen mbaɗata wona cayse yaaguuji nana e diine he ene haɗa ko Allah hanno kono eɗen mbaɗa
wona geɗe moƴƴe nane diine heen ko Allah wino yo en mbaɗ eɗen mbaɗ ndeke afa tu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'din enen en naati ɗo eɗen jaɓi heen hunde eɗen cali heen hunde mbaɗen ɗum calaɗen ɗum ko Allah wi en mbaɗ mbaɗen ko Allah wi goppo mbaɗen nde nan ma fode naate men ay fama jaza'u man yaf'alu dhalika wonani joddimo ene waɗa ɗum min kume mon illa khizyun so wona ko koyer fil hayati dunya e gurdam aduna an koy wa yawmal qiyamati nyalawma daranga e wa yuradduna be dutte kamɓe waɗoɓe ɗum ila ashaddil adabi fe ko ɓuri fewde e ko ɓuri sattude e lefte wama llahu sifaraki Allah fi ghafilin omo welsidi amma ta'maluna ko golloto ulaika alladhina ɓe goni ɓen istarawul hayata dunya ɓe goni woccitiɓe gurdam aduna bil akhirati e l'akhara moƴƴere l'akhara nde ɓe cotti ɗum masalan moƴƴere aduna ɓe ƴetti aduna ɓe pawti ɗum e dow l'akhara Allah wi fala yukhaffafu anhum al'adabu ala wi ɓeɗo koyfinantake lefte wala hum wonani ɓe yunsaruna ene kaɗe lefte Allah wi wala gar ko gon atayna min dokkino Musa alkitaba deftere ni wiye tawret wa qaffayna min dewni min ba'dihi e makko caggal makko bir rusuli nelaɓe nde Musa ɓenni annabaɓe woɗɓe ndewi hen ne mbayno leydi kaari ɓenna kala zamanu wooda garba kala zamanu wooda garba ayyo on woni annabi ɓennuɗo fof goɗɗo ko ene Zakariya en ngari ko caggal Musa annabi Yahya en ngari ko caggal Musa annabi Dawuda en ngari ko caggal Musa annabi Souleymana ari ko caggal Musa ɓe fof min gaddi ɗum ɓe fof caggal ɗum anani yama kamɓe yahudiyankoɓe ñalawma goto ɓe mbaɗi capanɗe jeeɗiɗi annabi ɓe mbaɗi luumu ɓe dawri luumu ma ɓe huuɗaɓe ɓe Allah huuɗi Allah wi wa atayna min gaddani Isa wana Maryama albayinati hujjaji ɓanguɗi hujjaji penƴi wiyete hujjaji ɓanguɗi o wayno wurtinde mayɓe o wayno sellinde ñawɓe baras o wayno sellinde masala ñawnoɓe muumu taw ko jibidinaɓe hen Allah wi wa ayyadnahu min cembinirimo bi ruhil qudus e ruhu cennaɗo min baddimo e Jibrilu ene yaha kala ɗomo yaha anani de kala ɗomo yaha yaada e makko kono noon on poccaki on jaɓani afa kullama ja'akum mbele kala nde addemon rasulun nelaɗo bima la tahawa ko on jiiɗa ko yiɗa ɗum anfusukum pittali mon goon tan istakbartum mawnikina ɗon kala nde annabi addemon aywa masalan ko on jiiɗa tan mawnikina ɗon fariqan fedde min hoye maɓɓe kamɓe annabaɓe nelaɓe mon ɓe kazzabtum pennon o wayno Isa en ko fariqan fedde tabtuluna mbaro woni hen mbaron ɗumen woni hen kadi masalan pennon ɗumen wa qalu kamɓe nde nela sallah kamɓe wiɓe anani ɓe mbiyani nelaɗo Allah sallah sallam ɓe jalkidde ɗum kalane nelaɗo ɓe jalkita ɗum ɓe mbi qulubuna ɓerɗe amen ɗe gulfun eɗe tekkiɗi mbimi qulubuna gulfun ɓerɗe amen ɗe eɗe tekkiɗi eywa way kono koko sokini ay huunde naatata toon kaalata ko min nanata ko ɓe mbi noon nelaɗo Allah qala taala Allah wi bal ɗaccu kay wona ɓerɗe ɗe sokade ala ko la'anahumullah ko Allah woɗɗini ɓe yurmede mum hoyniri ɓe noon wasde jabde nde hoyniri ɓe wasde jabde ɓe kufrihim saabu jeddugol maɓɓe wona ɓerɗe ɗe ene mbaɗi kannaruji ala ko ɓe nanata tan ko Allah hoyniri ɓe wasde nande fa galilan ene famɗi ma ha wooro yuminuna keɓe gonɗinta ene famɗi keɓe gonɗinta walamma ja'ahum kitabun tuma nde are maɓɓe deftere min indillahi ummorade to Allah musaddiqun deftere nde e nde gonɗini bima ma'ahum ko wonduno e maɓɓe ko wayno tawreta hol nden deftere qur'ana wa kanu ɓe laatinoma min qablu ko adino gargol nelaɗo Allah yastaftihuna eɓe caggittono eɓe ballintono alladina e ɓen kafaru yedduno hade nelaɗo Allah arde kamɓe yahudiyankoɓe eɓe ballintono Allah e dow hefereɓe heddiɓe ɓe gona yahudiyankoɓe ɓe mbiya allahumma ansurna alayhim ƴomam ya wallumine maɓɓe binnabiyil mabuusi akhiri zaman annibi jogorɗo neleɗe wattande zaman emin jiiɗi ya wallir min saabu on ya
ya wallir min e ɓeeɗo heefere ɓe rewoɓe jaleŋi ya wallir min e annabi jogorɗo nede yeeri wattande zaman eɓe mbiyanno noon kono ɓe ñagotono ɗum Allah kamɓe yahudiyankoɓe falamma jaahum tumade are maɓɓe ma arafu ko ɓe ganduno holɗum gonga mo ɓe ganduno gonga onon ko nelede nelaɗo Allah yew kafaru bihi ɓe jeddi nelaɗo Allah saabu hasidagal e khawfan ala riyasati e saabu hulde laamu yew goram falanatullahi kuddi Allah kay alal kafirina wone hefere bi'sa mashtaraw mbos ko wostiti ɗum ko ɓe gostiti ɗum bihi e ko ala bista bi'sa mbos mastaraw ko ɓe gostiti bihi e mum anfusahum koye maɓɓe e ko ɓe gostiti ko mbos mum taade ko ɗum ɗo mbos mum mbos ko ɓe gostiti hunde de ɓe gostiti nde mbos mum mbos mum nani de bi'sa mashtaraw bihi anfusahum bismillahi an yakfuru ɓe jeddi bima anzala Allahu sabu ko Allah jippini ɓe jeddi an yakfuru sabu jeddugol maɓɓe bima anzala Allahu ko Allah jippini qur'ana o bagayan sabu bewre e hasidagal holɗum an yunazzila Allahu pour tan Allah jippini min fadlihi e ɓural mum ala man yasha'u mo wela ɗi woy sayo ko Allah ene jippinira qur'ana ene laɗa Allah mbi woy sayo ani Allah jippini ɓural mum emo wela tan min ibadi e jiyaɓe mum e mbi woy sayo ko hasidagal Allah wi wadde fa baa'uɓe duttodi ndeke ko Allah waɗi a accat tan saɗi ɗi foftude nde wonno ko waɗi ko koko siyata so welima koko woni so welanima koko woni gasi o waɗi gasi so welima wonat so mettima wonat a jaɓatta pofta waddi ko kattapire wala ɗum wiyete hasida fa baa'uɓe duttodi bi gadabin tikkere ummorade Allah sabu yeddudeɓe ko Allah jippini ala gadabin e dow tikkere nde ɓe gondino on nden istahaqquhu min qablu tikkere nde ɓe joguino ko adi holɗum yeebade tawreta e yeddude annabi Isa nelaɗo Allah kadi ari kadi ɓe jeddi ɗum kadi woni tikkere fawti e tikkere walil kafirina ne wodani hefere adabul lebte muhin koynoje wa ida qila lahum soɓe mbiyanama aminu gonɗine bima anzala Allahu ko Allah jippini qur'ana e ko wona qur'an qaalu ɓe mbiya nu'minu min gonɗini kay bima unzila alayna e min gonɗini ko jippina e amen koodi ko heddi gono ko min ganda qala Allahu taala Allah yi wadde wa yakfuruna ɓe jeddi bima wara'ahu wadde ɓe jeddi ko woni caggal ɗum wona eyi jeddi ko ji wona qur'ana ko wona ko jippe maɓɓe ko ɓe jeddi o huwal haqqu te wal haalu ɗum ko gonga musaddiqan o huwal haqqu ko gonga musaddiqan te wal haalu kadi ene gonɗini bima ma'ahum ko wondi e maɓɓe hol wiɓe falima taktuluna tawde mbiɗon oɗon gonɗini deftere mon holko mbarduɗon anbiya Allahi annabaɓe Allah min qablu ko adino annabaɓe Allah capanɗe jeeɗiɗo ɓe mbarɗon ɓe hol sababu koɗon mbardaɓe ɗum de kam ala e deftere mon in kuntum mu'minina ɓayde oɗon gonɗini ko waɗa e deftere mon ko wogannu hiitum fiha on kaɗama ɗum e deftere mon an qatu him gawarde walaqad ja'akum Musa wallahi Musa addani on bil bayyinati hujjaji ɓanguɗi ko wayno mathalan sawru en jungo en hajje maayo en summa takhastumul ijla jogitiɗon ngaari mbiɗon ko Allah min ba'dihi caggal Musa notoyade Allah wa tubno onon zalimuna ko on tonde e jogitade ngaari ndi jam to wo il akhadna mithaqakum to mane min nangi ahdi mon e min nangodiri e moɗon ahdi e gollude ko wone tawreta waga warafa ana min ɓamti fawqakum dow mon aɗɗura haare hina
امتنعتم من قبولها سهاد تشلي جبت لتسقط عليكم بلا هاير يانا ادومون اها من جتي هاير الله نهار إذا تغنى الجبل فوقهم ثم من بمتي هاير دوم وقلنا من بي خذوا ننجه ما آتيناكم كمن دكنا أنكو كمن دكي أنكو ننجرهم بقوة سمب ننجرهم دولة فرص obligatoire te wasma'u keɗoɗe ko jamirtoɗon e nder deftere he ko e keɗogol nan jabde kadi qaalu ɓe mbi sami'na min nani qawlaka konngol kono noon wa asayna min goofi amraka yamirore ko mbiɗa ko min jaɓi aywa min anani min nani de kono noon min jaɓat allah wi o usribu ɓe jilla fi qulubi ɓerɗe maɓɓe kada ijila mawni kinare waɗa e nder ɓerɗe maɓɓe hono no ndiyam jillondirta e ndiyam walla hono no ndiyam jillondirta e ƴiƴam noon mawni kinare jillondiri e maɓɓe bi kufrihim sabu jeddugol maɓɓe qul wi bi'sa ma ya'murukum bihi bi'sa mbos maano nden hunde ya'murukum bihi nde yamirta on ɗum imanukum gomɗingol Allah bonni diine mon o ko yamirta on ko a boñ tawde diine mon yamirta on ko yon ndew ngaari diine mon yamirta on ko yon jeddu nelaɗo Allah bonni o diine koni ko yamirta in kuntum mu'minina ɓayde oɗon gonɗini Allah المعنى لستم بمؤمنين أننا قومين لأن الإيمان سبو قومين قول أي ولا يأمر بإبادة العجل يمرتا ديو قول غاري والمراد نون ميادو دي آباؤهم كبادر فكذلك أنتم نون أنن بيدو يهودي ينكو بحور بين الله lastum bi mu'minina on gona julɓe ko zifuji Allah haalata en ɓe kerece wa qad kazzabtum muhammadan on pennino muhammad wal imana biha gonɗinde tawreta noon la ya'murukum bi takzibihi yamirta on yo on pennune laaɗal